Voilà, salam alaikum, chers amis, chers compatriotes guinéens résidents au Sénégal et partout dans le monde. Il est 17h08 sur Diama TV. Télé mandatawrema ko télé memmido adna lan fop kala wondo semaine dara télé ngaray ko pali e siburu e colonique mi anda hondo nangay do no wata pali e goddu ngo nangon nangé émission mon Hello 224 do e Diama TV tous les jeudis à partir de 17h parce que do ngandi so dari émission Hello 250 tum nawnare wonno nde monde fop iway Allah wadi non hande kadi lan addani on do pay ko nganda horema anna fop no humpano mo ka téléji pay ko labe pay ko gandan rarement don kerde piwoy laba ko e ka TikTok ha jiwoy ko no feti fi makko yumirabe no feti fi makko mabbe no feti fi makko itti sikka fi sukabe pay ko labe kon wi kala ka pay ko yari fi ma yarabe ba makko fota jallo fop dari wi jokkay pay ko la Guinée kadi la même chose honto no mi jindi mi dari rukkuji di fop mi nati Pikine mi nati Guédiawaye way mi nati Parcelles alaka mi yewtali ha biide suka goto wiyete do Diawa Grand Dakar jeudi de sali de passage ko wadi mi woni grand kum pay kum wonda da butude sida fala ko yide aride mi dabbitante mo ha mi addante mo ha yamo mini wallam parce que mo wadde piji di andanta horema ka réseaux sociaux ka TikTok ko dumanato hara mi wuro kadi jama on fop mi wuro kadi PDG Diama TV kanko wuri l'enfant de Télémilé mi wuro personnellement be kabe fop mi wuro kadi tous les animateurs mi wuro kadi musibe ambe Fouta Diallo surtout e kam mi wuri ton pita wonanta horema ko doni capital Fouta Diallo ngal mi wuro be dongol tuma be mi wuro be melabe mi wuro Koloban kam mi wuri ton hara mi wuri ke jama on fop na o ma woni be ka diaspora be kadi salminama woni be wana France wana États-Unis wana Belgique wana Australie et partout dans le monde là où trouve des Guinéens hare mawdo mela walla wiyo mawdo mela walla wiyo kido mama ya no falir do walla wiyo Suleiman mela no falir inde de no dudi kono fame don hare mina ton invité jango mina assalamu alaikum modi Amadou wa alaikum salam on jarama kono ñewti gaye jam mi ñewti gaye jang alhamdulillah kono majjali no me majjali ko la en tout cas dal hande dey mi anda kono gerte kono hande de mari ko geren ka studio do no hande kay en geray do kay ni piji di wonda wadde ka TikTok a wallahi min gonto konto lotoyda dum non inshallah ala mi acca yuruda jama okay assalamu alaikum jama chers spectateurs Diama TV hara mi do hiro mi do salmina ngon fop haray déjà jara présentation hido andi ndo aray jodi do yeso mon do c'est votre petit Amadou Diallo sur TikTok ara mi do huro jama on fo mi do salmino mi do lando tawri on fop hido nge jang mi do huro spectateur be Diama TV ben mi do huro créateur be men fop ay on jara on salminama voilà on nani kanko Amadou Diallo l'enfant de l'abbé l'ami des jeunes filles ko dum be won be no di damo kolobanto l'ami des jeunes filles sur TikTok kanko ni fan hay mi alla non fan de celui de il fait partie les trois TikTokers guinéens résidents au Sénégal so ñiti o wa tamude parmi les trois o wa taytude pay kunkum parce que pay kunkum no mari visibilité mojjano kanko TikTok manda ko ndungu so du TikTok on est ce ko honno dum adi parce que be minane to be nabe labe ben ebe pita ebe labe ben Télémilé be nyanne yagal mabbe ngal ko andira don yadna on confirme dum non ka non men confirme be labe wona nyanne be ko wontun ko baro ngandi si hunde den si Allah lon do windi e taga don aray don kay ko na nyanne yagal ko nun taga don ko nun la don ni le taga don andi kala taga do manam de inne oti ari aduna ari Allah lon don hodri ko ndo hebatama erno fop on fami don ngaray do wona indugol ko nyanne yagal wala do yagal ko juste aray ko Allah lan do aray ko Allah lan do hodri kodri Allah lan do d'accord Amadou ko Dakar do jibina wala ko ardo no min do on ça veut dire que min nay ko mi ardo e baro wona indugol ça veut dire que ne bi ndo mi ne bi Sénégal do wala dum ko juste ndo 3 ans on ndo woni yaani baro ko 2021 mi ari Sénégal 2021 3 ans woni yaani d'accord no fo pari ari da kamen da labe hari mi do labe kamen ko to meba ko to mi jani kono a jangayno to woni walla hari kono dal manade ko meccede wonda wadde no to ngari hari mi jangayno woni depuis ko mi wonno ton hari ko école mi wonno e wadde école combien d'années janguda mi janguno lycée primaire collège no mi janguno mi nat collège ko mi narno don collège tawi non duma on joni
tay ambiance annil men arda tay ambiance jokima tay ambiance jokima ngay on ani yi ko mi on ngala de ko ga ni ko min on ko Amadou c'est l'ami des jeunes filles kanko horma ko mo aviude hande ane wondire do melen confirmer a confirmer non c'est l'ami des jeunes filles melen confirmer jao tay da heddi la pay ko mako ngowri ko kanko l'ami des jeunes filles confirmer de andi jano tieng mo tienge voilà ok labbe on ko hari a par acciti dum on accitu tun imuda harda Dakar ga walla hari no wodgo nda wadde ton no tongo ngari fus oti ala no wadde to yawti jangu gongol dum do oti jangu no hanati collège bar men nati ka collège mais tawi dum on tay joni moylo tay ko trawa ngono ton on no yowono ton ndo fi wargol vacances baro on dari o tay don ton fayda ko jangol tun do menno e wadde golle de ngala mi ala e gollude woni jona me ngarduga o yo yay mardaga mo me ngarduga mi golle hayo ñewti après ya wonuda quelque temps si fuddida métier walla harda wadde fuddida no ambiance o ko taw no ko mi horno ga ton ambiance on déjà do mi fuddano ke ba dum don depuis ko mi wonno Guinée on do ngari ambiance on hino wela la moƴƴa non fami depuis Modi Amadou depuis ko mi jangay no ton ambiance on no mel baray ko école amin ni ay no ndo fopare no respecté oti machallah fami ambiance on non ko depuis avant minata ko mi ar Sénégal don ndo hare dum no hewtitima mais hare publicol ni ka réseaux sociaux ji ndo jini hare do wawide don ko Sénégal do mi futti mais har ko ambiance ni sun simple don nebi ko futti depuis pay ko yagal kumpay kum taw kono men geddata kumpay kum kono men derere kumpay kum Amadou accu jonnon on aduma voilà jonnon ko ane on mo fuddida su gadi page di on da wadde o affaire TikTok yagal o affaire TikTok mi fuddi dum depuis 2022 mais oti ko fuddino tay fayda oti ala hebde video mo ko TikTok oti continue on ha mais tawi ndo yimbe men no encourage delan mi dumanno mi konti mais bar oti continue non taya ndo ala hebde video oti arno ha way wasi accitay fayda on fama ndo on fami way wasi oti accitay mais baru ndo hunden baru ndo kaka bernde woni hino wela oti o do wani mais mini joni ya pas de problème il faut que mi continue atun inchallah après non non mi futti mi continue ha ko Allah lando wadiri am affaire fewndi do ay ha affaire on fewndi do kono ngempre kono markuno ma ha wawda iwda wada e sugadi piji kombo markuma parmi tous les stars que tu vois wala idol jombo pousma wida nata e di piji wadugol affaire TikTok yagal wala ko affaire pay ko yagal to natino da non min don ça veut dire que min nata ko do encourager la wala ko ni on fami min don do déjà taw mi alon ambiance ni no wala depuis pay ko yagal je fais les ambiances on fami min ko futno TikTok d'ailleurs ça yi on andi dum do wana si on dum futdo dum do siga dim pijar ko comédie ni wala ko dum sta hawri a tawra dum do ma ben a tawra hay goto do ka famille mom wonay wonay problème seeda ange famille on famille donc haray ko oti ko fuddino dum no seeda aduna problème ange famille aduna problème e famille on seeda mais alhamdulillah joni yewtama dum na barum hunde ndo no wela oti o inshallah combat ko batte o don min combat tay ha ko Allah lan don hoddiri a do hi ko an do me wawi hattude me ngatta don voilà on nani ko wi ko be wada e combat surtout no TikTok be wonbe Guinéambe wonbe to min préparer pay ko kunna ni bay bede voilà be fop be yanay ko leydi yo akim 224 nova simil ibe dollar 5 on nani ko pay ko be fop mi jottor mabbe sella jabe a jotto yor mabbe ko yor mabbe mi jotto dollar 5 jotto yor makko ko yor makko mi jotto akim 250 be fop ko yor makko mi jotto ide lova o fop be fop yo mi jotto yor mabbe fop accande mi yalta Dakar si jodda yor mabbe nani haray don do no haray don do hido sutti on figa ko mi jotto min fendo la nani de TikTok angon sa wi a jotto yor mabbe konte mi fokiti voilà de ten goddo galo wi mo assalamu alaykum wa rahmatullah allo o waynti ke are ko sibbe ma ben naati hay to wara tun ko yo insiste wadon 78 wado 78 wala dama deze wala donc numéro nan wala numéro parce que men gite de ga dum nak wi ay mo windude ka page ga
miyamo voilà joni encore non fewdo kono yiruda au système TikTok fewdo surtout onon influenceur be natube mumen est ce que no évoluer wala jipitike wa comme avant no jawde wala no jippitade fewdo mingom mi wata inde nini hino jawde wala hino jippade baaru déjà taw fayda oti ñebal fuddi persude do de tengo do taw yema assalamu alaikum on jarama de on jarama nala ton alhamdulillah émission no labbe oɗo asika ko kumandama kuma to asi epiyade gata mene waalide moƴƴano fi onno ni sabu mi wi star jamo oɗo a wiye ambianceur wiyata andi ko star jam préféré tout mi wulɗa wonade ɓennande ngalaɓe kanko mi darata ɓe kumpay ko no jogui piiji ka TikTok ɗo wonde mi jota mi daramo ɗum ɗo foof min dévoilade mi haalay ɗo hande ko mettimi asi andi ko mettimi o ko addude ko jaɓali addude vidéo ji ɗin gara mi waway addude dan non ko ɗumɗale mi doya addede télévision par ce que ko ɗon jama ɓurta apprécié ɓe ɓerno yeeso ko kanko tigui o arta ka plateau ɗo inchallah mi invité mo ɗo kanko oɗo tela sanko walla kanko yeeyo ɓe waɗa face à face donc c'est intéressant parce que TikTok wonoɗo TikTok ɓe no lowida mais reppisomi jode konto maɓɓe ɗum lowiyere voilà kam ko hunde wotere mi merko mi lamdo ok d'accord e nder vidéo ji ko watta ko fof ko rewɓe ɓe nofrete yimmintinɗo mi famal wiɗa e nder vidéo ji ko watta ko ko rewɓe nofrete yimmintinɗo ko probléme hunde mare rewɓe mi tawaka ɗon de min mi tawaka yo jangol en awanani Amadou a jabotomo joni walla cayaw ko pa ok acce mi jawomo ɗo joni ɓayimo ɗum ɗo voilà anani ok eyyi ko wolɗon kon ko gonga fayda ko ɓurta ɗum ɗo e juude ko c'est presque haray ko affaire ɗum ɗo polygamie walla ɗum ɗo ni ko juste wona ɗum ɗo innugol ɗum ɗo ça veut dire que ara ɗum ɗo ɗin piiji ɗo gara ko ɗum ɗo harno walnir e ɓerno wal ko ɗum ɗo ni ko juste par ce que ko ɗum ɗo ko juste ɗum ɗo fijirgol yimɓe ɓen jalna ɓe on faami ara ɗon na innugol ɗum ɗo yagal ni walla eyyi ko juste fijingol yimɓe ɓen jalna ɓe ta en plus kadi on komin woni ɗum ɗo e wadde ɗo hino welde kadi jama on ɓarlan hiide partage maɓɓe ɗi lan hiide commentaire ji maɓɓe ɗi lan hiide koɓe watta kon kadi fof hino welde lan kadi alhamdulillah machallah d'accord anani aji ok d'accord voilà mais est ce que kon ɗo wiide ɗo wonde heɓata yaltuɓe sigo juɓɓe goo no toon ɓe annata hoorema ko no wawa ɓeya ɓe laaɓe to hara ɓe yi si ɓe yi ko na wadde kon ɗa sabotude est ce que ɗa wadde ɗum kamɓe ɓeɗette ɗon sabotage ɓe haala commentaire ji walla ɓe mena sama e mum eyyi ɗon on min nayi ɗon on ɗum ɗo wona en woɓɓe go on toon commentaire ji maɓɓe ni a tawi non moylul ɗin commentaire no arɓe duwaka wona commentaire yennugol goɗɗo ni walla haalgol mo une mauvaise mot on fami min siga ɗin piiji fof ɗum ɗo déjà taw dérange talan on faami ko goɗɗo yennatam dérange talan on faami ɓaaro ɗum ɗo kamɓe ɗum ɗo woɓɓe gon toon ɓe sustama yiide hiɗa ɗum ɗo hiɗa waɗa piiji hara ɗum ɗo ko fokkutoɗa ɗon alhamdulillah hara kamɓe tigi yimɓe suti vision ko fokkutoɗa ɗon koko ɗum ɗo eno ko no feewiri kono ɗum mais ɓe waɗa tout possible fi kallugol mo on faami min noon ça veut dire que siga ɗin piiji ɗon mi jaabotako wona yennori ni komani mi jaabotako walla commentaire négatif mi jaabotako on yeey ɗo vidéo ji an ɗin TikTok fof ayata ko mi jaabi hara ko commentaire ata ko hoyde ko ɗuma ko juste innoɓe fi mi waɗanɓe vidéo ji ɗuma ni hara ko juste que hara commentaire ji maɓɓe ɗin hino laaba hino ɗuman ni mi adda ɗum watta mi addanaɓe vidéo mais commentaire hoyde mi répondta ko nder vidéo non d'accord voilà on nani haray donc kala faalaɗo yewtude Amadou haray no wawi wadde 78 116 82 38 waɗon 78 waɗon 116 82 38 wawa yewtude e makko live nde ɗo e Diama TV voilà haray no manike mais Amadou la prochaine fois si invitama e émission télé a wawa créer des séquences ji seeɗa hara wawa addude hara yimɓe ɓe wawa ɗumannade famude yi par ce que no woodi woɓɓe goo ɓe yiyete kono hara ɓe anda ko ambo on tigui a faami voilà inchallah dal ko émission ji yaroji ɗiɗi mi watte ɗo haya wi tugal liɓa e ɓe TikTok heɓe wonɓe ɗo il faut mi adda goɗɗo e maɓɓe ka ɗo waɗon face à face yana inchallah awa d'accord ƴettego ɗo allo o yeehi d'accord voilà Amadou
non ok d'accord mais onon joni plupart on kono suɓiyani ɗon TikTok on accu ɗon Facebook on parce que rarement joni lanta pay koye waɗu créé ɗuma TikTok yiyaɓe nanaɓe ka Facebook te alors que plateforme ji ɗi ɗi non yi très suivi mais am pourquoi a yiɗa Facebook on non ça veut dire que naynugol mi yiɗa Facebook on faami min aray ɗum ɗo aray déjà taw naynugol fi neɓɗi noon ko fuɗɗi TikTok on faami wona noon mi neɓiral komi fuɗɗi noon TikTok on faami ɓawa ko 2022 mi fuɗɗi mais presque komi fuɗɗi ɗumanade heɓde ɗon vidéo komi fuɗɗi persude ɗon ko 2023 ɗon d'accord on faami ɗon on haray ko juste mi wawa ɗum ɗo Facebook on wona innugol wela talan ɗum ɗo walla ko ni on faami ɗon on haray hande hande ni simi ɓi ko udditanammi ɗuma mi uddito amiɓe am ɓen fof mi yara ɗon kadi mi wona ɗon mi fija ɗon min jala ɗon a woni prêt udditanegol Facebook mi woni prêt inchallah ok d'accord ɗum ɗon mais on va gérer ça maison Diama TV géré on domaine on inchallah voilà Amadou vidéo ji ɗi waɗɗa ɗi fof ko vidéo mbo jottoɗa daara on ɗo wiyamo ko on ɗo woni on ɗon wawata mi chaque instant hara hakkille ɓoya e majji non ɗon on garay vidéo ji ɗi komi jotto parmi vidéo ji ɗi waɗɗa ɗi fof ɗon garay vidéo ji ɗuman to ɗon ko vidéo ji bus hino waɗi lan touchant mais en tant que ko vidéo go miɗo wannoɗo hay ɗum en ko abonné jo an goo debbo o lan o inni lan woy mi waɗanmo vidéo fi rewɓe ɓe heɓali ɓiɓɓe ɓen on faami on vidéo ɗon commentaire makko on sa ɗo commentaire makko on tusanno vrai ɓarmi commentaire on o ti jooɗiti miijiti ko vidéo on ko honno mi jouirtamo manam ko musique ko honno mi ƴettata on faami ɗon wonanno lan ɗon kadi mi ƴettuno ɗon presque plus de 2 semaines 3 semaines pour wawdemo ɗumannagol eyyi tawi ɗum ɗo fi andugol konno ɗum ɗo mi jouirtamo ko musique ko hombo mi duwa ƴettude mais alhamdulillah ɓaaru miɗo wondi e payko ngo ɗo ɗum ɗo ko galle men komi wonɗon alhamdulillah on ɗum hino wallitade langi piiji ɗin alhamdulillah mais ɗum ɗo mi miijiti tawi miɗo daara no pesi avant depuis Guinée on faami fi rewɓe ɓe heɓali ɓiɓɓe ɗo gandi acteur ɓe ɓen ɗo Guinée ɓe joue siga ɗi rôle ji bus on faami yeyi noon ha miijiti ɗum ɗo fi musique rikka goo himo yimuno fi rewɓe ɓe heɓali ɓiɗɗo fi ɓiɓɓe ɓen miijiti fi on musique min ok y a pas de probléme après mi naati ka ɗum ɗo ka YouTube mi télécharge musique on mi écoutimo taw ha ɗumanni après mi waɗi mo découpage mi joue vidéo on ɓahen mi publie vidéo on alhamdulillah yimɓe ɓen partage nomo ɓe hiɗunomo commentaire ji ɗin fof miɗo yiɗi vraiment simi daari commentaire ji ɗin fayda on vidéo ɗon à chaque fois tuma mi jooɗi ɗumanni o fi on vidéo ɗon mi yidito aye rewɓe go aye ɗum ɗo hara ɗum ɗo hiɓe inna hiɓe jooɗi plus de 10 ans ɓe heɓali ɓiɗɗo 5 ans ɓe heɓali ɓiɗɗo ɗum fof paray ɗon kadi ko innugol ɓe koye ɓe muññu tum inchallah ɓaaru ko woni o ko Allah lan ɗon okkata surtout ɓiɗɗo ko Allah lan ɗon okkata aray koye ɓe jooɗo ɓe muññoɓe ɗumanno inchallah tumande Allah lan ɗon hoddiri o aray si Allah newni jaɓe d' accord haray kadi yuroɗe woniɓe ka page Diama TV wonɓe daari to wano bari télé mille asi ɗandi asi ko joni nodduɗen ɗo joni kan kadi mo mari émission ɗo ñakkata asi tawi mo heɗiti en ɗawawi mo enfutude ɗo an dara kanko e homo wawata bolde par ce que kum pay kum il faut waɗemo marquage close si o waɗanmo marquage close o ferma ɗo dame ɗuɗuɗe ɗo e fermude dame ɗe mi jawantama ɗum de mi fermayɗe de min damal ngal mantotako de voilà hiroɗen kadi wano asi kanko kadi mo waɗi émission ɗo tous les samedi à partir de 22 heures hara inchallah hiroɗen kadi américain diallo on noon kadi ko mo wadde ɗo ɗumaji ko PC on wadde konko dawide ɗo en aray ɗon kadi hiroɗen ternel o jiwoɗo o yimo ɗo j'adore le petit il est sérieux kankadi mo waɗuma adore ko jiwo noon goyi hayno gawi non rewɓe fof miɗo waɗi ɓe adore inchallah rewɓe ça veut dire ko wona nugol ha ɗum ɗo hay rewɓe ndu fof miɗo waɗi adore inchallah famɓe am ɓen fof miɗo waɗi ɓe adore Amadou émission ngol lani no continue to mahin non émission ngol lani non mahin to parce que menen jolɓe kikalaji on tawi a waɗamen adore non on fof miɗo waɗi on adore famɓe am ɓen fof miɗo waɗi ɓe adore kono wiyata ko rewɓe tum waɗɗa adore accuɗa men kikalaji non ko famɓe ɓen fof min wona innugol ɗum ɗo oɗo ko debbo oɗo ko mawɗo oɗo ko paykum oɗo ko ni ko fof famɓe am ɓen fof miɗo waɗi ɓe émission ngol lani mahi non mahin tum continue ton d' accord aɗa kankadi mo yurama beaucoup e américain an noon lamaranma ɗo piiji ɗuɗuɗe voilà en ñaariɗen ka rewɓe sowiɓen mais ɗin piiji ɗi wonɗa wadde ko équipe joguiɗa walla ɗi vidéo ji ɗi wonɗa wadde taƴa tokka monta waɗa soñji ɗettaɗa parti
ko noodi wonɓe ma wallitade walla ko on tu wonɗi wadde non ɗon ko min tuune wadde mais ndo woɓɓe goo ay commentaire ji goo toon mi yiyay Amadou wiiɗa ɗin ko on tuunɗi wadde on taƴa tokka waɗaɗa séquence seeɗa ɗa séquence seeɗa monta waɗa ɗuma komin tuuni wadde ɗum ɗo kadi bus kadi hino jiɓi woɓɓe goo kadi hino inna kana ko ɗum ɗo ko producteur ji malla wala ko ménageur jo mari min ɗum ɗo ko juste ko min tun e hakkille kana ɗa mari ɗuma matteji ɗin fof wano iPhone 14 walla micro ɗum ɗo e ɗum ɗo e ɗum ɗo matte tous les matériels ɗi andan tawde ma fof ko kun téléphone Samsung ɗo mi waɗi kun télé addimo a wiyata ko téléphone ɗo o giɗo jama darani oɗo wo ko ɗo vidéo ji ɗi watta ɗi fof heya ɗo 200 et quelques mille vies walla 300 000 vies hara ko ɗo fof ko ɗo fof ko kun ɗo andi ko mi haalno nanen konko gonga onon wela ɓeɗo gandira ñanne yagal a septi a jaɓi ɗum noon ka non mi jaɓali ɗo mais ɗum ɗo vidéo ji ɗin kono ɗettay noon temps wano combien de jours wawi taw waɗide ɗum ɗo vidéo ji ɗin na fisi ƴettiray noon tan mais ko juste min no zuwa won ɓarde mi zuwa haray ko min tun filmowo ko min ɗumanto fop mais attends ɗon noon mi jaɓali non Amadou ɗon mi jaɓali awa tala wiide ko an filmata hoore ma waɗira kono filminta hoore ma iɗa memminoɗa Amadou ɗumanno ara kono jogortoɗa walla kono ɗum ɗo il faut explique na téléspectateur ɓe ɗum no woni minin ka émission ɗon ha ɗo kala naɗo ɗo hande naati voilà joni noon koye a laɓɓinan men min ganda buskan no humpa mais hande inchallahu lan ɗon ya alna be sella jobi d'accord juste mi ko chambre ngan nder to mone wadde vidéo ji ni fop filmo ko min gon duman to do fop ko min ka filmu dongo min ka filmage do mi faala ya labbina nan ka filmage dongo ça veut dire que wona inno golara oti ndo jogiti do mani ko juste mi do bar téléphone on ka fenêtre walla mi do jogi don sionje ko do meni e to ndirde faaw don téléphone on ko fenêtre ko e sionje den ko don 11500 11500 ara be cewdi ala fop kadam ko vidéo ji ɗi e ɗum on e fenêtre mum ɗum ɗon woni e waltorade alhamdulillah PDG haɗa wullitade ɗam falno caméraman jo ɗuma réalisateur jo walla ɗuma misiki oɗo o waway liggodade ka PDG guiɗo jama a kumpay kum falama la jakinde i may wala oɗo kadi yiroɗen Ibrahima Ba Sérima oɗo Mariama Sousou Diallo ara ɓenno fopp no darde ma ko fanse ɓe ma ɓe welti gonel lagga ɗen miɗo hiwroɓe miɗo salmina ɓe surtout ɓe famɓe am ɓen noon Allah no andi ara noon haala ɗo famon haala ɗo fanse ɓe wiyata ko ɗum wiide ko fanse ɓe voilà ɓen ɗon on mi ala joddi maɓɓe billa walla miɗo weltaniɓe ɓaaro hande si a nani Amadou Diallo 24 Allah no andi ko kamɓe so ni hande oti no hewti ɗum ɗo ka wonɗo alhamdulillah oti innata heeɓi ɗum ɗo ko fof heɓali walla ɗumannike mais yettude Allah alhamdulillah ça va arrivé inchallah miɗo weltaniɓe Allah no andi ala ko mi yoɓaɓe dal ala ko miɗo weltaniɓe moƴƴan na ça veut dire ko na noon innugol guinejo walla ko ɗumani ko fop miɗo weltaniɓe voilà voilà ɗum ɗon taƴa tokka on sa pari monta waɗa tegation walla ka fenêtre waɗa ɗon vidéo ɗo manoɗa par ce que no wodi kadi question très important so falo ɗi sonji ɗi wonɗa wadde ɗino e yewtay ɗum par ce que ɗe balɗe ɗo e minani santé jogo no wullito kono en yewtay on ɗon par ce que plupart vidéo ji ma ɗin kon son ɗon sonji makko ɓurta utilise de voilà may ka taƴa tokka taw laɓɓinana noon jama on ko taƴa tokka ɗon woni vidéo ji ɗin woni musique on ɗon kadi wona innugol c'est pas très facile surtout musique ji ɗin musique o noon mi innay ɗon on hin ɗumanni hino waɗanilan ɗum ɗo seeɗa hino sattanilan seeɗa on faami ɓaɗo aye ɗo lan ƴetta ɗo hara musique ji ɗiɗi mais har na aden jo goto yimiɗi mais har mi tokkidiraɗi mais har hino waɗi ɗum ɗo contraire hino wawi wasi ko oɗo woni haalande oɗo jaato on faami ɗon on are hino sattalan seeɗa ɗon on ko juste wona kadi innugol oti ƴette kadi journée mum on fof fi gollugol ɗum ɗon ko juste somi yeehi golle miɗo wadde écouteur ji an ɗin mi écouto ɗo musique jeɗen musique balgal inspiration mi heɓa inspiration hara miɗo gollude ɗon kadi ko ɗon mi heɓata inspiration musique kala miɗo écoutade oɗo ha o musique ɗo lannam ɗon simi heeɓi ɗon ɗum ɗo mooji seeɗa la yaade kadi e oɗa ko noon mi écoutorto ha mi heɓa ko hikkodiri après ɗum ɗo lamarɗo application on ɗon kadi ko fi kuppugol ɗum ɗo vidéo ji tum on application ɗo mi yata mi ƴetta musique ji ɗin ɗon mi kuppata ɗon mi tokkidira après mi naata ko TikTok mi zo lansa
DJ Diaw, comment tu vas mon frère? Kankadara DJ Diaw kano salmima. On a ko animateur do kankada wada émission tous les samedis à partir de 17h. Nyakata re raido. Parce que artado ya affaire men dam yarani no wata wonde mi ngoni ya mi jabantama dum wala min wodi video goto mo min darata ono video makko ono video mano jakini mi trop surtout no monti dano wan o video ma wada ka da don kadi wida natanka nene ono video mi jotto amina waaw le petit là comment il a eu l'inspiration waaw créer ces vidéos là pour impressionner ses fans kono video don kono wadi dan parce que on video mi amado yanki jama tulandade mo ko du wadi hami non duma mi landi ma seda mari video ji de ala logo TikTok don kadi haray mi alnay jama kono dettida on tan do wano detta da wadi ko redujo da ko suka on ara yima nattan kanene o da ya nene ma halanno ma baba ma wajino ma voilà on video don non on presque mi ndo fayda ko on kadi buri marde ndo viji din ndo e der video jani ka TikTok fam on fami alandi on video no baram publie mo no viji mo yamino kadi commentaire ji kadi yimbe men safe no mi jouir non ndo video on baram publie mo mi sikkano video on yaray non on fami baram publie video mi hino salanji ji bus e commentaire ji go bus alhamdulillah mais on video don kadi on musique don kadi mi kupri on don non on sa ko musique godo ko ade jogoti mo oɗo boma ɗon andi min sa ɗum ɗo écoutagol musique déjà taw hen wella ɓayeɗo lan télécharge ɗo dolle musique ɗum fof ko fisugol ɗum TikTok on fami on heyka haali toy PDG ɗo ko productejo so haali ɗo tuni émission mon bonay ok inchallah oɗon mi télécharge musique boma on e ɗum ɗo tawi miɗo golde ni miɗo waɗi écouteur jiyan mi écouti musique on o ɗumanni mi écouti mo hawa lanni min a way ɗo simi ƴetti koyinɗa nattan ka nene e ko inniɗa ɗum ɗo nene ma haaji nene ma lanninoma bamma lanninoma min ɗon kadi ɗon kadi hino waɗi contraire hino yaadi seeɗa mi naatani juste qu'application mi coupi musique on ɓaaro mi ɗum ɗo ɓaaro mi bolidiriɗi mi tawi ɗo way hino yaadi mi acci ɗon ha jusque par dimanche ni ɓaaro min vidéo jan ɗi fof ko ɓeyta vidéo jan miɗo joua ɗo fof ko par dimanche waɗita par dimanche fof mi waɗirta wonɗon ha e dimanche telle 9h ni mi jouiri vidéo on mi jouiri vidéo on ha oɗumanni ɓaaro mi gayni ok seeɗa DJ Diaw voilà une question voilà on ara min habbi question ma on DJ Diaw tawi seɗa faala wadde question e Amadou ɗo haara mo hetti question ma on ara ɗa wawi windude walla ok vas-y donc woni ha e 9h ni ɓaaro mi jouiri vidéo mi gaynimo montage de mi daari vidéo min aɗo way ay min tigi mi jalno vidéo min ɗo o vidéo ɗo gasan sim publie mo o ɗumanotomi wono ɗon ha tellen 22h ni ɓaaro min kadi presque vidéo jan ɗi fof ko 22h tum publiata ɗi 22h ɗo par 22h mi publiata vidéo ar mi publie vidéo on woni yoyi noon ha vidéo neɓiri noon seeɗa o heɓi viji bus o heɓi partage o heɓi commentaire o heɓi j'aime ɗumani no bus alhamdulillah mais ɗon on haray seeɗa surtout ɗum ɗo musique ɗo guinéen-ɓe ɓen miɗo mari mowo goto ɗo ɓe haalna ɓe surtout ko fewndi ko nini musique ji gon toon ɓe yimay tawa sa écoutike a heɓata ɗum ɗo hay heɓata revenu eyyi a heɓata vie e mum a heɓata ɗum ɗo vie eyyi ɗum ɗo juste vie je mum mais on aray alhamdulillah mais musique ji ɗi fewni ɗo ɗum ɗo ɓa peut ɗum ɗo oti ni hino waɗɗo ɗum ɗo ni hino duwa goɗɗi ni komi duwa télécharge de mais est ce que ɗi vidéo ji ɗi on ɗo wadde ɗetta soñji yimɓe on heɓata probléme e mum droit d'auteur walla goɗɗo ngo gila fuɗɗi ɗon o watta tumɓe ɗumanno par ce que ko on question no mi aɗata e ma joni ka affaire droit d'auteur ɗon mi heɓata ɗum ɗon probléme hay e goto saati do ko nodduɗo lan ko weltani lan alhamdulillah voilà surtout en ko a france jo boma toujours a utilisé soñji makko ɗi te ɗe balle mi nanimo inna kala tiktoker jo walla kala ɗuma musique ji makko ɗi joni o waɗi ɗi droit d'auteur woni ka tiktok woni ka facebook joni onon waɗoɓe vidéo ji ɗin kono a borɗon ɗum ɗon ɗon on aray ɗon on sattay seeɗa effet amen on surtout minen ɗum ɗo hara ko ƴettayɓe ɗum ɗo hara ko musique hara ɓe wata joude hara musique ala ɓaar woɓɓe gon toon ɓe jouay hara musique ala surtout won akim ni o ŋi kanko o jouay hara ɗum ɗo juste ndo musique ala har woɓɓe goo kam no ton ara ko voix maɓɓe on tigi ɓe ɗumano toon utilisata eyyi min noon miɗo toon ko musique il faut que musique il faut que mi jouira par musique donc haray so inni ɗum ɗo musique ji makko ɗin
ɗo ɗi joueta ko TikTok walla ko Facebook ɗo gara surtout ɗum ɗo effet yango min ɓaar ko dawa adresse ude mo kanko e mboma haalnamo le 4 vérité mbiyamo he mboma ɗum ko sama kala jokkuɗa miɗo wawi eyyi ko sama kala o jokki ɗon so ari ton o yimi lanni so yimi ɗum ɗo o publie tol lanni ɗon ko mboma haalide wo joni vidéo soñji makko ɗi on waɗi ɗi doade ter o anni lay ɗum ɗon Amadou anda fondi memmigol probléme e nde saare de on famali 11500 la akbar aɗa heeɓi koɗo hannde voilà en tout cas ɗum ɗon nde arayno satti par ce que mboma kan no dowa artide hakkille andita jama pay koy koy ko hande soñji ma ɗin il faut anda pay koy accita pay koy koy en plus soñji makko ɗin no foti ha voilà ndo soñji ko yimata ko on voix makko en plus kadi voix makko ino foti ha surtout kadi musique ji makko ɗin kadi musique ji makko ɗin sa écoutike a heɓay moji gon toon si a calculé quoi wata e wadde ɗum ɗo ko wata wadde juste même ɗum ɗo haray ɗum ɗo no wondirta no e jama on a wawa andude ko no wondirta e jama on walla ɗum ɗo no wawa ɗum ɗo utiliser piiji gono toon harana juste innugol no ko fi TikTok d' accord musique ko yimata ko musique ji ɗi no mari change alhamdulillah d' accord mais gila natuɗa ka TikTok ange TikTok yoɓe guine wonɓe ɗo ɓe wano Akim wano dollar sanka wano yewoyo wano ibe lova wano nova chemise est ce que ɗon on hebdi contact walla ɗon andidir walla kono woni relation mon tigui tigui walla ya rivalité entre vous kono messi écrit sano woni noon kas yaasi haɗa ko ɗuma mais ka nder TikTok ya rivalité entre vous parce que ɗum ɗon ha ɗon on ala ya di rivalité entre vous non ɓen ɗon musicien ɓen no rivalité no hakkude maɓɓe habbo e amadou e yewtida musicien ɓe rivalité no hakkude maɓɓe même nous les animateurs il y a des rivalités entre nous même les propriétaires de télé là les Jama TV là les Top TV là les Massan il y a des rivalités les footballeurs hein est ce que onon kadi rivalité no hakkude mon non minen gon ɗum ɗon komi innata ɓe ɓaaru min ɗum ɗo déjà ala yan komi innata ɓe wata ɓe jaɓu ɗum ɗo won hakkunde men déjà ɓe fof taw ko potira mais amadou ɗum ɗo wawa wonde mamadou hiɗa wadde ɗa heɓude vie kamɓe ɓe wadde heɓude vie a naada ɗo vidéo ɓuraɓe vie handi ɗum ɗo ɗum alla il faut rivalité wona hakkude mon eyyi ko juste haray ɗum ɗo yoɓe andu yoɓe faamu komo be ko e mbawdi mo waɗata on faami mo be ko e mbawdi mo ɗum ɗo a wata maaro e ɗum ɗo a sankata foññe wa a maaro on faami komo be ko sanki kon ko ɗum ɗo joɗan fenno ko noon ɗa wawde komi sanki kon ko ɗum ne wawde tawi ko maaro mi sankuno ko maaro ko maaro mi ne wawde awa nde saare lamma e pari mais est ce que noon ɗa décidi ange maɓɓe waddude golle maɓɓe piiji eyyi ɗon aray déjà taw ɓe fof taw koɓe kottiraɓe am miɗo hiroɓe miɗo salmina ɓe piiji koɓe watta kon ino welalam ɓe fof kadi page maɓɓe ɗin haray say sino woodi momi abonaki e mum haray ɗum ɗo mi ɗuɗamo suivre walla min nde abonaki ka page am non miɗo aboni ko page mon miɗo aboni kay ko page mon dare miɗo aboni ko page mon miɗo aboni mi abonoto e yimɓe ɓende moƴƴa noon on faami ɗon haray ɓe fof taw déjà taw miɗo reewi yiwgol ɓe hirodira e maɓɓe wadda juuda vidéo ji e maɓɓe ɓaar kamɓe kadi e fe maɓɓe on hiɓe wakkili miɗo hiide piiji ko ɓe watta kon hiɓe juude no woɓɓe maɓɓe boy no mari Facebook woɓɓe maɓɓe ala Facebook piiji ko ɓe joata kon non fenɗo tiktote fenɗo ɗum no tiktote ɓen ko antoni ala Facebook ɓe fof maɓɓe ma jogui Facebook ok aw ndaara tiktok eji telen ɗo mi liɓima ɗon o liɓilan ɗo gamahi salay mi ndaaray vidéo ji ko ɓe ata kon ko TikTok ɓaar min ɗum ɗo fayda presque ɗum ɗo ko TikTok tum no simi ɓuray suivre ɓaar ko TikTok fewon ɗo mi base on faami ndaara TikTok ɗum ɗo TikTok ko ɓe watta kon vraiment ko ɓe jowata kon ino welam mi aray ko juste innugol ɓe courage ɓe wakkilo voilà yeewoyo dollar sanka aki 224 ide lova et puis nova chemise wo pay kunkun ino hiwro moƴƴano yo wakkilo kono noon wo o liɓay on kadi de o jooɗo hoore mon ɗum ɗo noon andi o haaɗi goɗɗum nane nan gasara falama tubutude kadi wala gonga sénégal ɓe dello avance boyɓe mu ngi dello avance de non dellomo avance si yangi dello avance dellomo avance voilà o tuubi nani joni o liɓata on deɗe mi ɗum ɗo wato naat ɗum ko hakkille maɓɓe taw naat ɗum ko hakkille maɓɓe ko juste innugol ɓe courage non ko wonɗa noon ko sérieux wonɗa ko haali il faut liɓaɓe ko sérieux kay mon il faut mi liɓaɓe heed ɗum ɗo surtout kadi innugol wona par exemple joɓe théâtre ɓen ni ça veut dire que min wona innugol ko
no TikTok tum mi préféré voilà ko question ko article an ko do mi falno arde parce que ande plupart be dudu be joni wano ayi do wano yeyo wano be abi hari fop ka TikTok ani be mais fendo be wadde retrograde kono be halita dum président wala PDG wala no retrograde wala kono be retirade non non na be retirade be wadde dum kono wiante lang be artude kono hara be yayi be wada TikTok ko seda kono hara be zorde si dumaji série ji ni wano série de 5 minutes 6 minutes hara be wada esketo be lança dum non préparer ka Facebook be dum manato est ce que dadi dingi reji kan ko warema mi on déjà taw fayde taw ko siga dim piiji don on buri wonde kakillan surtout zogol film ni siga dim piiji buri wonde kakillan don depuis pay ko yagalan ko reva ngonnom on fami me oti karno Sénégal do oti falno fuɗade ɗin piiji mais mi tawi mi ala feere on fami mais mi daro mi tawi mi yayno ɗum ɗo mi ɗo commentaire ɗo falama dude problème wo ko il est le meilleur TikToker actuellement ko gonga de Ismol le Benjamin Diallo ko Ismol le Benjamin Diallo alde est-ce que a confirmé le Benjamin Diallo le petit là le meilleur TikToker de l'année actuellement ko gonga wolde on fenal juste inugol bar oti ndari tawi dum don ala ko lero dum do lawol ngol mi yara on juste fuddagol zugol film ni mais mi tawi oti ka beta rero taw ko TikTok fewno mi yarno Sénégal do tum halan mi yewdayno e goddo go zuwobe do dum do théâtre har me yewtayno on sa mi halanno mo dum do mi halanno mo fi amini PCji ko be jouata ko hino wela mi dum gombo so naati ni YouTube ndo so windi live ndo live gine on dum ko Diallo Vest Diallo Vest hay ko TikTok me yewtay do e wondeje me ko Dakar do woni walla ko kamen ko Dakar do woni be zuway do be zuway do PCji be yaay gine to kadi be zuwa mi ala nomo mini PCji be zuwa ta ko hino welam mi tan plus kadi scène ji mabbe ni mi ndara di kadi modde mais en fait do ka an ka wonda fe do kala mo wida no faala yo ligoto dum ko avantage makko vi popularité mo madda visibilité mo jogida on est ce que hande sa wiida faala mi sikki hande na an dogata ba mabbe kombe dogata ba maka me dum do mi inni on ko avant ko fen to mi arno Sénégal avant de mi fuddade TikTok on fami avant de mi fuddade TikTok mais mi anda si sat baaru mi halni mi propose ni mo fiyo men zuudu mi anda satno e makko seeda walla ko juste onon be wonde mantude kumpay ko ga TikTok do wiya do c'est na meilleur fus o anda non fus o anda watonde to wata mantu kumpay ko way hello preuve sano wodi preuve no wodi eno me preuve marda ay ate de tugolo naba ko si wa hewtude way wiya ko c'est le meilleur il n'est pas le meilleur je suis le meilleur way yo walle me way je suis le meilleur on to wonda meilleur je suis le meilleur ok d'accord arden ka dumada baaru mi halno mi anda satno e makko seeda walla tay so watala wallude do laati o jaabano kilam min kadi inshallah mi décide do min kadi mi combat nay hore am fami arno dumannori mi uttirni ni compte TikTok 2022 mi udditimo mi dumanni ha fayda baaru honde den tun undo comment dire hinde welalan hino ko hakkille an inshallah après mi décide mi combatay inshallah min kadi ha Allah la don hollalan ko ndo juste ko laabi konda inshallah mi décide mi dumannori no mi continue no mi wadi non courage mi hebno non do mi hebno difficulté ji bus e mo wonanano ɗum ɗo wonanano très dur mais inchallah mais est ce que fewndo ni na woni prêt pour waɗgol ɗin piiji lancagol ka cinémographie miɗo waɗi prêt ɗum ɗon en tout cas no ce que on te souhaite bon sans ça min ala mbuɗi comme jonama mais télé ka balla wano ka audiovisuel walla goɗɗum go et en tout cas ilan ɗo l'équipe de Diama TV est là kala ko falla hande si sa soliti ɗo le PDG de Guido Diama kanko daroto o wallitoma télé ma ɗon par ce que min andini ɗo kadi jouɓe théâtre pour wano G Mali ɗandi G Mali miɗo andi mo voilà on ɗon kadi kunju noddu kon ɗo asi c'est une animatrice et puis en même temps actrice ɗum ɗo sur Facebook voilà i jettu e to en oɗo ceerno hono terno acteur mi an yiɓe ɗuuɗi ɗo wano Sadio kadi anima Sadio fait des vidéos miɗo andi mo voilà ɓenɗo fof si mi jonnete contact maɓɓe hara wawa yewde hara wawa e ɗumannade inchallah hara ɗumanno to na noon kadi haɓɓi to sirma ko kamɓe wawatama wallitade ko an hollanta ɗuma hoorema hande minuma komi haalanma ko tum Amadou e woni ara ɗo ko série mi woni quoi hande image mo joguiɗa on
fop no faala liggodade ma ko holluɗo emo hollaki a famude hande image mo joguiɗa on tu fais partie le meilleur tiktoker ko ɗum mi haali nani hande a suɓetake le trois parmi les 3 tiktokers wonɓe guinéɓe ɗo ronkaɗa tawede par ce que a prouve a liggi ko a liggi ɗum ɗo ko mena no wodi moment ka fijete no wodi ka moment ka fijetaki sewti ka ligge holli liggi ɗe ya o fon sewti noon ka fijinaro ƴettoɗa itta bloqué tiktok o wallina to arta amadou mais si a hewti noon ka tiktok kadi itta amadou tega to wattoɗa bloqué tiktok on faami aray ko ɗum ɗon mi mari komi haala voilà, malheureusement, on Modou Dior Diallo, on n'a pas de vidéo, mais je vous promets la prochaine émission, il sera là avec l'un des TikTok, que ce soit $100, voilà, parce qu'il vient de menacer ces 4 là. Ils vont faire face à face. Après, mon calama a des vidéos Jeudi, mais mais un débat. Mais il y a ma concurrence parce que oui, on est baby. Nous n'avons même si on fait la semaine prochaine, mais ouais, programme Inch'Allah. Voilà. Haray kondu wawɗa wiide France ɓe maɓe fewɗo kondu wawɗa ɓe wiide kondu ha poɗɗa e maɓɓe kondu bannan ɗo si yewto en ɓe gaɗa to par ce que yewto fi ɓe gaɗa to kadi famɓe am ɓen déjà ko min tawi mi ala joddi maɓɓe ɓaaru hande si a nani alhamdulillah hande si a nani Amadou Diallo Allah no andi ko kamɓe faami on ɓen ɗon Allah no andi joddi maɓɓe mi woni mi ala ɓen ɗon hay somi inni mi jarnayi ɓe haray no fanɗi on faami ɓen ɗon ko joddi maɓɓe woni ala komi inta ɓe ko juste yoɓe continue abonnagol ngol page on ɓe partage mo inchallah e yaara yeeso tum haalnaɓe kadi a créé des page Facebook inchallah ɗum ɗon après somi créé après ɗum ɗo ɓaaru e yaay ko TikTok inchallah e waɗa e publicité ka TikTok d'accord voilà ɗe balɗe noon mi yii kadi e nder vidéo ji wi waɗɗaɗe mi yii juuno toon kum jum anda kum nantukum inde teddinakum markum voix labaɗo jun dane on labakum on commenti kunde ko hino yimanama no waccama lanɗi ɗon a ñaami goɗɗum ɗon goyi par ce que ko junɗon kala komo yimi andu ara yo jonima cewɗi garlo e makko koye de hino weli nato wonɗin kam buuɗi wonɗin naka garlo e yewtay ɗum ɗon après non continue en émission a ñaami walla a ñamani min ñaami a geɓalal ngal konto relation ma e makko konto kanko Halima Diallo déjà taw miɗo hiromo miɗo salmina mo miɗo lando sawri famille on foppino e jaam min Halima Diallo wona innogol neeɓi komin fuɗɗi yewtude walla meɗen andindirno depuis avant min e makko min de ɗum ɗo avant depuis avant ɗum ɗo miɗo andi mo ɓaaru o yimayno mi ektorno ɗum ɗo musique ji makko ɗin mais kanko ko andilan kaka TikTok ɗo o andilan on faami depuis noon neeɓi avant de mi fuɗɗade utilisde ɗum ɗo musique ji makko ɗin hayde ko min ami neeɓi ko abonné o yan o daarayno vidéo jannin o commentalan o partage ɗi on faami mais min kadi mi daari ɓaaru mi tawi a way ɗo himo wakkili ɗum ɗo fiyo mi yaaru yeeso min inchallah min kadi inchallah mi weltinaymo ɓerdem mi fuɗɗi télécharge ɗum ɗo vidéo ji ɗum ɗo musique ji makko ko yimin vraiment musique mum e télécharge te ko miɗo heɓude mooji ɗimi jouira vidéo ji an ɗin mooji ɗin ɗum ɗo vidéo ji komi jouirta kon himo yiide himo partage himo ɗumanni ko ɗum addi ha nani kankadi o tawi o ɗumannaki ɗum ɗo wona innugol musique muymani langon ko ɗum ɗo ko ni ko juste une petit morceau vraiment morceau ngon ko wellilan ɗumanni kala ko morceau noon kanko tigi o inni ko min o kek yomi naɓɓu kon kala komi faala miɗo weltanimo ɓeyde hiwroma ey 11500 oɗo wo indema ɗen ka TikTok hono wiyantelon Diallo Mamadou andi yaari indema ɗen ka TikTok honno pour faalaɗo yaade abonné ka page ma TikTok hara inde nden kono windo Amadou Diallo 24 Amadou Diallo 24 Amadou Diallo 24 ko ɗum woni inde nden aron abonné ɗon aron abonné ɗon soutenomo wallito ɗon mo par ce que ko pay ko markum avenir voilà ɓe woni ɓe noon fasɓe ma ɓe woni ɓe gaɗa to woni ɓe leyɗe portuɓe wano France walla ɓen ɗon est ce que ɓe wadde ballale mum walla ko dargo vidéo ji maɗɗi est ce que ɓe soutenudema walla ko argol waɗa commenté tun courage petit bon sens bonne continuation haɗa ɗon wonde a yewata goɗɗo noddama ley Amadou ɗamari orange money walla ɗamari wave mi feranoma ɗon cewɗi ko soda connexion ɗon gon Allah no andi mi heɓali Allah no andi
ko ɗumannola waltolan fi affaire mbuuɗi mais hiɗo anndi ɗum ɗo goɗɗo hay si a wallitamo fi mbuuɗi walla ɗum ɗoji ni mais an ɗum ɗo courage ko watta ɗum ɗo e makko kon ɗum ɗon tun ko buy noon on faami ɗum ɗon tun ko buy abalami mi yodde ono wonirɓe leyɗe porto wano france acce fi allah wallito ɗon men otan jokku vidéo ji amen en tuwigol men bon sens du courage tuwigol men bon sens du courage ɗum ɗon minen kadi ndaaro men wattoto min sooda connexion wonde on jippoto galle on hara ɗo ronki ɓe gara men jooɗo ɗo financement on kan no ɗuuɗi voilà financement on no ɗuuɗi acce goɗɗo no foddunolan téléphone depuis 2015 ɗon on mi wata inde ko onon tun ɗon on haray fodari jiɗi ɗum ɗon allah no andi ɓe waɗa e fodariji goɗo ɗum ɗo adda e ɓe ɗuuɗata a konta ɓe acce fi allah wallito ɗon men a konta e ɓe en plus kala mo waɗi fodari mo duwani hunnude voilà sayfo waɗi ko sayfo ngaɗi ko fodari andin ni acce wala famodiren o courage ɗum bon sens du courage ɗum sodinal men connaissance de wala sodinal men connaissance mais ko fimo men joɗani ɗo min jippo on jippota ɗo ronki min gara min jooɗo ɗo min ɓuttina noon ɓerde ndaɗon tiktok ko welto ɗon souci mo joguino ɗon ñalowma fof iwa acceyi ɗo pay koye wallito ɗon koye ɓe waɗa noddon ley wi on ene giɗo mama yaada waɗi ɗon wave walla orange mami walla amadou diallo mais naɓanama ɗon jogui connexion min innale on hokkumen ko ala kono joggu connexion wonde acce wallitoɗo men de voilà haray ko ɗum woni projet ji ma ɗin fewn ɗo projet ji anni par ce que tammin on lanni projet ji ɗum fewn ɗo oti wata ende koni ko juste oti noye place ɗum ɗo oti no liggora ɗon seeɗa voilà ɗo yo yewtude par ce que ɗuɗuɓe ɗon wi puyndanan ɗo ɗuɗe mon ɗo naati ka tiktok ɗo waɗa piiji ɗe waɗa on ala ligge fus amadou no liggade walla ala ligge mo mari métier walla question ɗon noon miɗo yiya commentaire ji bus woɓɓe goo nonilan va à l'école voilà mi ɗum ɗon mi on commentaire petit va à l'école c'est mieux pour toi ɗon on mi wata inogol ko ni manam no woɓɓe goon ton ɓe ɗumannoto ko ɓe arta ko hakkille maɓɓe ɗen kon ko ɗum ɓe addata commentaire manam na innugol on tigui hino hiide hino juude ɗo ni ɗum ɗo chaque jour publier vidéo wona innugol aray on tigui chaque jour o tigui ka tiktok tu woni e wadde vidéo ji no publier on faami min on ɗon mi innayi on ɗum ɗo weekend ɗum ɗo haray semaine on fop oti je très occupé lundi jusqu'à samedi aray miɗo mari golle ko kolban ɗon mi gollata ko ɗon mi woni e gollude 19 heures mi cippoto walla 18 heures on faami min haray vidéo ji ko ɓeyata ɗo kon miɗo ɗumanno ɗo kon fop ko par dimanche pet mi waɗirta ɗi par dimanche ɗi vidéo ji ɗo fop par dimanche tumi no par dimanche tum mi jouirta vidéo ji ni woɓɓe gon ton noon ɓe yiyay ɓe sikka ɗum ɗo ɗin vidéo ji ɗo gara journée on foof ñande o ñande ko ɗum wonɗa e joude wona ɗum ɗo innugol on tigui ala golle ni walla ɗuma mbeɗen mari golle de ko juste waɗugol tum plaisir yimɓe ɓen voilà o nani de ɓe mari golle par ce que ɗum ɗon gara mbeɗen noon mari golle hay koko ɓe woni wadde ɗo tun ko golle no ko puyɗo ko golle puyɗa mo puyɗo gollata ɓe famali ko ɗum ɗon woni ɓe famali ko golle won ɗon yiide ɗo de koko ɓe woni wadde ɗo so yiiɗo sikkay ko sama kala ɓe jokki ha naato so naati o ganda ko soɓe won ton haray tammen on lanni inchallah haray kon ɗum marɗa ko ɓeyta ɗon yuroɗa yimɓe ɓen et puis kon ɗum e watama habbade dans les prochains jours ka tiktok ko ɗum préparan avance ɓe ɓen et puis les abonnés ɓen kadi yoɓe ɓurto arde ɓe ɗumannoɗa aray yimɓe ɓen fof miɗo salmina ɓe miɗo lando sewriɓe fof ɓe jam ñallal ngal feƴƴi jam miɗo hiroɓe fof fans ɓe am ɓen kan ɗum ɗon ko juste ɓen noon déjà mi haalino fi maɓɓe kono mi fi ɓen ɗo mi haala e fi maɓɓe fans ɓe ɓen de haali ɗo fam tun en koniray ko fans haala ɗo fam tumi ɗum ko fans miɗo hiroɓe fof miɗo salmina ɓe komi indaɓe ko juste yoɓe abonno tum ɓe partage page on inchallah e yaara yesso on faami haray miɗo hiwro ɗum ɗo abonneɓe ɓen fof miɗo salmina ɓe surtout punjium kon innuɗon ɗon eko wawi yimude voix makko ngay ɗum halima ba miɗo weltanimo vraiment encouragement kon miɗo yiidemo vraiment wona innugol ko jiwn joni no ɓoɗi dongal de par ce que kayɗa hoɗa haala fi makko non walla mi haala e fi makko wona sabidir innugol on ɗum bus noon kan no ton ɓe fof ɓaaro ɓe andi mi wata haalde indeji maɓɓe ɗin ɓe fof mais simi inni ɗo joni ɗum ɗo ɓe fof kala nanɗo ɗum ɗo garay no andi hino nder ton ɓe fof miɗo yuro voilà ɗo ya wayntade o mboma waɗanmo vidéo wiyama ko miji wawata wonde on ɗon on droit de terre ino mena ménagére jo makko no jooɗi ɗo de ɗum ɗo arsa ñaki ɗum ɗo no ménagére makko ka jooɗi ɗo waɗa mi haalal fus de ko hangi makko tan
ok inchallah ɗon on wannayi oɗo boma fi kum vidéo m ɗon inchallah e garoyay ɗon atti mi tawaka voilà aray o weltanama kala kawaɗo wonirɓe sénégal wonirɓe la guinée woniɓe angola libéria côte d'ivoire gambie france partout dans le monde ka andanta hoorema guinéen ɓe no ton no jooɗi no darde Diama TV, le meilleur scène télévision guinéen ici au Sénégal. Mananta vraiment on dara télé on berde mo buba jipoto ligue de ngaron nango Diama TV. Très sérieusement non souci mo jogino donc fop dès qu'on nangi Diama TV tout aray aray stress en fop aray gasi aray esprit normal on yoti wata manque tout aray ko yon jogito do kas jogito do ne zappez pas à partir de 22h à 21h l'incontournable DJ Bella sera ici avec son invité. Ne ratez pas l'émission de DJ Bella. Haray jango kadi ko do ngandi ko vendredi c'est duma journée des religieux. Haray oustaz be fopno do wala kalama ko en beato podo be jinna be podo be nyanna be podo be khalsi be podo be deftere den be fopare do jango. E samedi on kadi haray do haray oɗo wonnote lamseno ɗo jijé diawno ɗo à partir du soir asi kadi hareno ɗo à partir de kanko les invités makko ɓen inchallah tant que moi vous me retrouvez la semaine prochaine avec d'autres invités d'ici là portez-vous bien haray men yini on toon salamu aleykum wa rahmatullahi ko miniti ko tuwa ton jappo kadi restez sur Diama TV car le meilleur ko ɗo émission ji welɗi ɗin ko ɗo na nokku sina ɗo haray jondinira e rendez-vous era non mi prometti on kadi dans la suite kanko e goɗɗo e maɓɓe ɓe aray ɗo par ce que il faut mi waddinde ay tun o wi o jontewol maɓɓe o wadde e maɓɓe ɗo ɗuma e PDG prépare nan mateji kelluɗi e studio wula e kusika émission Hello 250 on fuɗɗike noon ara ɗuma fof ko sama kala kono ko hande fuɗɗi émission Hello 250 fuɗɗum tagi tigi so mi naati yoɓe renden tun hita ngen inchallah nge huɓɓay mayin tun bye bye